E defte hadis no fense fensenna, riba no fecco taw pecce ɗiɗi njane. Riba al fadli, riba nasi'a. Riba ara ko wattugol hakkunde piiji ɗiɗi ɗi haanaka ɓurdindinneede, goɗɗum ɓurne hoore ɗuma. O jooni hakkunde maaro e maaro, wattugol noone maaro kon no mari nooneeji, nooneeji. Itta wano kilo 2 o noone ɗa, fii kilo 1 o noone ɗa, ɓay ko o ɗa ɓuri, masalan, yeɗɗude. Ɗum ɗon ko huunde harmunde, o woni riba al fadli. Piiji huunde wootere e jinsu gooto, wattugol hakkunde muɗum ɓurdi ndinna, ɗum ɗon dagataako. Wano hakkunde teewu e teewu, tawa ko noone gooto, imma ko teewu na'i, fof ko teewu na'i, inna ɓaawi wa nguuɗa ko teewu kesu, nguuɗa ko hinngu. Jooni ɗa e waɗe kilo 3 fii kilo 2 ɗa. E ɗum ɗon no harmi, wiyete riba al fadlu. To riba an nasi'a, no woodi piiji goo hiɗi waawi ɓurdude. Wattugol hakkunde majji ɓaynaɗi noone gooto, hiɗi waawi ɓurdindineede. Kono, sharia on noyni ko yo wonu juuɗe baaɗi, jaaɓondirgol ihin, ihin. Si goɗɗo addii ɗon goɗɗum jonni, fii yo hettoy ko haani hettude kon ɓaawo, ka jonni ɗon e zamanu ɓaawo ɗum ɗon, non no harmi. Wano sensugol mbuuɗi. Hakkunde dollar e franc guinéen no waawi ɓurdindineede. Inetaake jooni 100 dollar ko 100 franc guinéen. No waawi ɓurdindineede. Ɗon ko coggu, ko haalda fotta o. Kono ko yo jaaɓondire junngo e junngo. Wano hakkunde maaro e foññe. No waawi wattiteede. No waawi ɓurdindineede. Inne jooni kilo 2 foññe o, ko kilo 3 maaro heɓata ɗum. Ɗum na ella. Hakkunde maaro e kaaba, hakkunde foññe e kaaba, kono maaro e muutiri, hakkunde muutiri e ngawri. Nooneeji sertuɗi no waawi ɓurdindineede. Na ella. Kono ko yo wonu juuɗe baaɗi, ihin, ihin. Anndi hari ɓaawo ɗo, hari piiji ɗin wattitete, hara mbuuɗi tawaaka. Jooni si nagge maayi, waɗete tale tale, hari na hay kilooji, ko tale tale. Waɗe talde nan inneede talde ɗo ko fii sariyaare ɗiɗi maaro. Woɓɓe ƴetta ɗon, on teewu ɗon, fii maaro, kono ɓe inna ma, ko dabbunde ɓe addoyta maaro kon. Ɗum ko riba nasi'a no harmi, fijirtaake. Ɗum ɗo woni riba an nasi'a, no naati ɗon, ɓeni riba duyun. Riba naatowo ka ñamaale. Si mi inni jooni mi ñawlete ɗo jooni 10 millions, kono ko 11 millions yoɓitoytaami, ɗum hino harmi, dagaaki. Ko wano non, si mi ñawlima jooni 10 millions, fiya yoɓitoyan 10 millions, en haaldi délai. On délai hewti, tawi a mara. Min na jooni, si mi ɓeydante, pooɗira, naɓira e délai on yeeso, mi ɓeydante lewru. An kadi a ɓeyday ñamaande nden koy. Jooni ko 10 millions ɗum, si a yoɓi jooni jooni, ka haalduɗen ɗo, en haalduno ko fin mois d'août. Jooni noon, hannde ko 3 septembre. Sa yoɓi lan hannde, ko 10 millions on yoɓata. Kono si tawi ko tuma septembre ɗo maayi, si yoɓoya, ko 11 millions yoɓoytaami. Ɗum ɗon kadi dagaaki. Fi kala ko fayda ko ɗum wona e waɗeede, tentini hakkunde peeji ɓurɗi doole ɗin, e alduɗi ɗin, e peeji waasuɗi ɗin. Ko wano noon kadi dagaaki, jooni mi ñawle ɗo e 10 millions, fii a yoɓitoyan ɗi fin de septembre. Yaha le 15, min, ndaara mi hatonjini e ɗi mbuuɗi. Kono noon ɓay en haalduno ko fin de septembre, mi waawata ma ƴantude min, ƴantude ado ɗum min annane. Kono noon ndaara si tawi jooni hara ko fewndo ɗo yoɓuɗaa ɗi. Sa addi 9 500 000, haray ko lutti ko mi muññanike ma. Ani ɗuyta lajal ngal, ɗuyta ñamaande nden. Ɗo kadi jumhuur en no yaari wonde dagata ko haray riba naati e mum. Ɓay sa ɓeydi lajal ngal, a ɓeydi ñamaande nden no harmi ɗon no fottana, kono kadi sa ɗuyti ɗum wiyete da wata ajjal. Ani dambuɗe riba ɗen no ɗuuɗi, ko holli en ɗo tun wonde riba e nooneeji mum ɗin fow hino harmi. Harmugol hulɓiningol kadi. Seedee mum, o addi o dari ka Alqur'aana ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Alladhina ya'kuluna riba," ɓe ɓe no ñaama riba. "La yaqumuna," ɓe immoytaako ñande darngal ka qaburuuji maɓɓe, "illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhu ash-shaytanu min al-massi," sinaa wano immorta o mo seytaane woni e yiilude haqqille muɗum, sabu memande seytaane bonnay haqqil feetugol. Wano feetuɗo yingi yanganorta yaara ni, wano sularjo yaarata ni, ñande darngal ko non ɓe immoto, tawa deedi maɓɓe ɗi no njanɗi haa feƴƴiti, ɓe townata reedu no, ɓe yaha seeɗa ɓe yana, ɓe immo, ɓe yana, ɓe immo, no feetuɗo yaarata ni. O wi ko non ɓe immoroyta, non ɓe yaaroyta ñande darngal. Dhalika waɗi non, bi annahum no kamɓe qaalu ɓe inni, "Innamal bay'u mislu riba," ɓe inni, "A, ngeygu e riba fof ko gooto gooti." Jooni ko ono wonon, onon yon sonji yimɓe ɓen. Ko woni o onon no harmi. Jooni, si tawi mi naɓi mbuuɗa mi wallini ka banque ɗo, ɓe waɗi lan intérêt, ɓe inni jooni min waɗante intérêt fixaɗo. E lewru be lewru min ɓeydante 5% e ko adduɗa ɗo ko. Ɗum ɗon, ɓe jonni bana o wi on, on ko ɗum ko riba. Jooni noon si a ƴettino ɗi mbuuɗi, a yeeyoyi, a gollitiri ɗi, e nder lewru hare ɗi yaltini ɓuri 5% majji. Ko honɗum sendi ɗum? Ah, o anndi no woodi woɓɓe, ko hay ñaawooje Allah ɗen, ɓe cokitay, ɓe ɗaɓɓita toon, si tawi tun aroyi intérêt maɓɓe tawi alaa toon, ɓe ɗaɓɓay no ɓe kiritikira, wiyna noon ɗum ɗo e ɗum ɗo fof ko gootum, alaa ko sendi ɗum. Ha? Jooni woodi yaltuɓe won ɓe yiɗi ene, tew kosewi e tew nagge ɗum fof na gootum, fof na tew. Si a wari jooni kosewi to ka goɗɗo o reena, a hutti, a taƴi tew on tun kucce tew ɗen a addi. A hirsoyi to nagge, a taƴi kucce ɗen tun a addi, a wallini, a noddi mo annda ini ɗum ɗo, o tew ɗo ko tew honɗum ni, ko tew honɗum ni. O enen fof ko tew. Ko honɗum wiɗo ɗum ɗa no harmi, ɗum ɗa no dagi. Ah. Telen ka ñaawooje Allah, ɓay fewndo ko Allah tagata en, o landanooki en, ko okkorta en, o landanooki en, ko waɗani en kon fof, o landaaki en. So ñaawi e hoore men kadi, hay huunde na e goɗɗo conteste ɗum fes na o alaa konngol. "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri." Haanana julɗo, woni gorko, woni debbo, nde Allah e Nelaaɗo ñaawata huunde haa gayna, o inna, "A, min dey ɗo, min naa non mi faamiri, ma naa non mi faalira, ma miɗo jogii feere e muɗum." Yo ɓe anndu, "Wa ahalla Allahu al-bay'a," Allahu dagini ngeygu ngun, "wa harrama riba," kono riba on kan o harmini. "Faman ja'ahu," mo ari e muɗum maw'izatun waaju, "min rabbihi," immorde e jeyɗo mo, "fantaha," o haɗiti, o acci ko o wonno e waɗde kon, ɓay hari mo ñaamude riba o annda. Hari mo waɗde ko harmi sabu anngal anndugol. O yeeta non, o waaja, o anndina wonde ɗum ɗo Allah no harmini ɗum ɗo. Tun o inni, "E, awa mi acci, awa mi acci, he hari mi annda, mi tuubi, yo Allah yaafo lan." On tuma waɗi, "Falahu ma salafa." No woodani mo ko feƴƴi kon, bi maana no woodani mo yaafegol ko feƴƴi kon. Ko feƴƴi kon haray o muññanaama. "Wa amruhu," fiyaake makko on, "ila Allah," ko faade ka Allah. "Wa man aada," mo yiltiti non fillito ina, "Ah, non, vraiment, kami accuno ɗum, fayre acciti marsude. Vraiment, ɗo min mi faamaali ɓe ustaas ɓe ko ɓe maaki ɗo ko. Tigi tigi on, ɗum ɗo, so tawi on Madina ɗo, si on ti gerdaali non ɗum annataako." O yiltito e muɗum. Ina laara Alhaji Kaari en hari ɓe acciti ɗum, kono do, min do mi yahi ɗon, kono do ɓe, min huwondiri ko e hoore ɗum ɗon. Yo, ɓe arti ka ɓe wonno. Mo waɗi ɗum, "fa ulaa'ika," ɓen, "ashaabun naari," woni yimɓe yiite, "hum," kamɓe, "fiihaa," ka yiite, "khaaliduuna," ko ɓe luttooɓe e muɗum. Jokki ko boni kon, ñaamugol riba on, salike accutugol, yeetaama, waaju ari e muɗum, anndinaama ɗum ɗo, o noone ɗo, ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo no harmi, on tigi yiltito e muɗum, sabu intérêt hoy aduna, sabu keɓal, ɓee ɗo ɓe naatoya yiite ngen dey. No jeyaa e ɗin e on riba ko yimɓe woni e waɗude, ñawlinirgol maaro ma ñaameteeji ɗin ndungu, fii yo on tigi yoɓoy dabbunde, kono hara no ɓeydi. Ndaarugol prix ñaametee on ndungu haray no toowi, prix on haray ka dabbunde no hoyi, inna jooni awa kilo gooto, so a ñawlike ɗum ka ndungu, a yoɓiray kilo 2 dabbunde. Ɓay coggu kilo, masalan ndungu, coggu mum ngun heɓoyay kilo 2 dabbunde. Sifa ɗum no harmi wattaake few, few, few. Ka lislaamu asla ñamaande, lislaamu kañum jaɓata ɗaɓɓirgol arsike ñamaande. On tigi ɓeydirta jawdi mum ndi ñawlugol yimɓe ɓe. Lislaamu kanko waɗi ñamaande ko ittangol goɗɗo annde. Si tawi noon a ñawli on tigi 1 million, tawi ko yoɓito 1 million 500. Fayde haray, a ittanimo annde go e fewndo ɗon, kono a ɓeydanimo annde yeeso. O wi, waɗi noon, "Yamhaqu Llahu riba", Allah no monta riba, on monta barki jawdi ndi riba woni e muɗum. Itta giya muɗum, itta barki e muɗum. On tigi heɓa jawdi, Allah addanamo perte, ma addanamo ka o finansa, tawata si riba alano ton, ka o finansa eno e honno 100 million, hara riba alano e muɗum, Allah addanamo perte o finansa ɗon 200 million. Ma golloɓe ɓen wujja, ma perte ara, ma taxe ji ƴaŋamo, piiji Allah ɗo tum ɓay barki ala e jawdi ndin, ndi on tigi heɓay dambuɗe kadi funse, tawa barki ala, ndi ronka heɓde giya, ronka heɓude hay hunde, o jiiɓo ko honno, honto ndi jawdi woni, honto ɗum ɗo fof, honto ɗum ɗo fof finansa, honto komi finance ɗo ko fof, honto batte mum, tawa Allah montino barki kin e muɗum. O wa yurbi sadaqati, himo ɓeyda noon sadakaji ɗin, ɓeyda ko laaɓi kon, ɓeyda barki e muɗum, ɓeyda hay jawdi ndin. Ndan men sallallahu alaihi wasallam maaki hadis wonde sadaka, o wi, "Ma naqasa malu min sadaqatin, bal yazidu, bal yazidu, bal yazidu." Jawdi ɗutorta fi sadaka ittama e mayri, bal ɗum ɓeydayndi, ɓeydayndi, ɓeydayndi. Haa kala subhanahu wa ta'ala wiyoy toon, "Ya ayyuhalladhina amanu", hey ko onon yo julɓe, ko onon yo gomɗinɓe. Ɓay ko ɓee ɗo gomɗinɓe, ko ɓee nototogoy, ko Allah noddi, ko Allah hulɓini, ko ɓee hulata. Ko Allah rerɗini, ko ɓee yiɗata. O wi, "Ittaqullaha", hule Allah, "wa dharu", terte, "ma baqiya", ko heddi, kala ko heddi, "minar riba", immorde e riba. Terte riba fas, "in kuntum mu'minin", so tawi ko on julɓe dey. Si ko on julɓe, ko on gomɗinɓe, haqqan, hara naaka kundule tun, naaka konngudi tun, naaka comportement tun. Terte riba, e mbaadiji riba ɗin fop. Ko ɗum waɗi julɗo no haani anndugol ko honɗum woni riba. Tentini yeeyowo, tentini ɗaɓɓowo jawdi. Wota o ɗaɓɓir ka tawata o heɓoto, wona heɓugol, ko heɓagol. On ɗo, ɗe aayeje ɗo, no ka Suratul Baqara, ɓorde aaya 275 haa 276. Wa amma al ahadithu fi sahihi fa hiya mashhuratun. Amma hadisaji ka deftere sellunde, wona ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, e defte goɗɗe go, ɗin hadisaji no lolli, no anda, no ɗuuɗi, moƴƴi non. Wa minha hadithu Abi Hurayra as-sabiq fil babi qablahu. No jeeya e ɗin hadisaji lolluɗi andaɗi, hadis Abu Hurayra, feƴƴiɗo ɗon e ngal dambugal ɗon, wonde no sallallahu alaihi wasallam, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat", rente jeɗɗi halkayɗi ɗin, o janti ton, wa aklu riba, o janti ton ñaamugol riba on. O addi hadis gooto ɗo, on ɗon watti 1615. Wa an Ibni Mas'udin, ittama e Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, qala, o maaki, "La'ana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam", nulaaɗo Allah on huɗi, "akila riba", ñaamuɗo riba on, "wa mukilahu", e ñamminɗo mo on, walluɗo mo haa o ñaami on. Rawahu Muslim, oɗo sigani ko Imam Muslim fillori. Oɗo ko ni, "La'ana Allahu akila riba wa mukilahu." Allah huɗi ñaamuɗo riba on, Allah huɗi ñamminɗo mo on. Ɗo yimɓe buy, ɓe innay noon, ɓay ka banque, si mi yahi mi ñawloyke banque on jooni 50 millions, ɓe inni ko mi yoɓay, ɓe ɓeydinay lan ɗon 15% ma 10%. Ani mi yoɓoye 60 millions. Ɗo ko kamɓe ñaami. On 10 millions ɗo ko kamɓe ñaami ton, kamɓe ton. Min mi ñaama. Ko goonga a ñaama. Kono an kadi naate e kuddi ni, ɓay ko a waɗi sabu haa ɓe ñaami kamɓe. Sa ñawlanooki ton, ɓe ƴettan ɗin e juuɗe ma. Bakkaatu sa walli goɗɗo haa woni ko an waɗi bakkaatu on direct, woni a wallu goɗɗo haa o waɗi bakkaatu on, haray on fof o naati e tana on, e nambara on, e albala on. Zada at-Tirmidhi wa ghayruhu, Imamu Tirmidhi e woɓɓe goo kadi fillotoɓe hadisaji ɓen, hiɓe ɓe filli o hadis haa gayni, kono kamɓe ɓe ɓeydoyi wonde Nelaaɗo huɗi ñaamuɗo riba e ñamminɗo mo, wa shahidayhi, e seedeɓe riba on ɗiɗo, wa katibahu, e winduɗo on. Ɗo ko nayo huɗa, ɗa ko ɗiɗo huɗano, ko ñaamuɗo e ñamminɗo. Jon no ñaamuɗo on, e ñamminɗo on, e seede ɓen ɗiɗo, si tawi ɓe wanno seede, e winduɗo on. Si tawi joni mi ñawlima ɗo joni 50 millions, fi ya yoɓoyan 60 millions. Minna kono he, waɗen seede ɓe nani, hande muraɗ ɗin wela fi. Addu en yimɓe ɗiɗo, ɓe wona seede. Awa, ko on seede, hi, men seedtono, menen ka men nodda o, ko men seede a yoɓi, a ñawlima ɗo 50 millions, fi o yoɓito e 60 millions. Menen meɗen wakkili ka men nodda o, men daroto, men seedo ɗum. Awa, winde inde mon ɗen signo. Ɓe winda, ɓe signa. Kamɓe kadi ɓe naati e kuddi ndin. Sabu no gasa, si ɓe wino men seedata ko, men na mi ñawlata. Sabu ko ɓe wi ɓe seedoto kon, ɓe ƴetti engagement kon, ɗum ɗon holli woni kamɓe kadi ɓe wallitike. Kono windo on, si tawi secrétaire jo no ton, windo he, awa, ko on bo windanta en ɗum, menen mi wata windude. E, oɗo no jangi français, o ko sorti université. Walli windani men ɗon, o winda. Awa, kaari, no ñawli kaari, 50 millions, ha délai kaarijo, o yoɓitoyamo 60 millions, haray ko kaari woni seede, kaari e kaari woni seede, date on, ɗum ɗo, ɗum ɗo, o winda, kanko woni secrétaire o, ma kanko woni comptable jo on, haray kan kadi o naatori nder ton. Ɗum ɗo hulɓini. No ari hadisaji hulɓiniɗi, wonde riba, harmugol riba ngol, e nokkeli goo no holli wonde no harmi ɓuri hay zina. O wi dirhamu gooto, mbuuɗu gooto, riba, heɓorɗo riba, neɗɗo ñaama mo, himo andi pellet o ko mbuuɗu riba ni. Himo andi no harmi. Bone mum on no ɓuri waɗugol zina laabi 36. Riwaya goɗɗo go. Riwaya goɗɗo go no wi, sinda yiidugol e yumma mum e daɗɗudi, edi ñaamugol riba. Andi riba ko tana ko hulɓini de. Jon noon, ayɓe l'islam, ayɓe julɓe ɓen, ko honɗum ɓe, yani ɓe waɗi laawi ka rewete fayda, kara han ɓe canalise haa fayda fof ko be rewa ɗon, be ñaama riba. Ɓaawi ɓe anndi si tawi julɗo ñaami riba, ara kanko e Allah ɓe haɓi. Ɓe facility no riba ñaamora. Ɓe waɗi système ji fayda e nder gollodire ɗen e aduna o, kar han ronkata memoyde ka riba on woni ɗon. Ko waɗi no canalise a rewnano ko ngotum pon goto fayda ko ɗon, ko ay, hayloyto to jinda, ha, kono lumbirgal ngal tawa ko riba. Na, modi ɓay feere ala, mi rewɗo yandi. Wallahu almustaan. No hulɓini ha. Allah dando e ñaamugo riba e ñammingo riba. Dambugal heedungal dongal kangal watti 288, babu tahrimi riya'i, dambugal yewta e ngal fi harmugol yiingo. Ngal ɗo kadi ko dambugal hulɓiningal moƴƴi non. No wawi ka riba ɗo, woɓɓe go daɗa, woɓɓe go fayda. Ɓe, yani jawdi ko beru hirande coƴƴa, si ɓe ɓi ko ɓe hirtora karam, ɓe heɓata ko ɓe soƴƴira. Ɓe ɓi ko ɓe soƴƴira karam, ɓe heɓata ko ɓe hirtora. Fayda no wawi nder gurdam maɓɓe ɗam fo, ɓe ala activité ka riba woni. No weli daɗande ɓe. Kono ngal dambugal ɗo yiingo, ngal ɗo galo on, baaso on, lanɗo on, laamaɗo on, karamokojo on, majjuɗo on fuu no weeɓitani ngal dambugal ɗo ko wiyete yiingo kon. Ko ɗum waɗi Laamɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ko mi ɓuri hulande mofte an ɗen kon fuu. Miɗo hulande ɓe piiji buygoy. Kono ko mi ɓuri ɓe hulande kon, ko ngal dambugal ɗo, ko yiingo. Ɗum woni shirku to soko on. Allah subhanahu wa ta'ala o yewti ka deftere makko wonde yimɓe ɓen wota, julɓen to ɓe waɗa yiingo de, ko woni yiingo ko waɗirgol huunde fiyo yimɓe ɓen yiw ɓe manta on tigi. Tawa si ɓe mantaali mo haray hawranaamo, walaaki ka wonki. Ko be ɗum yimire, be ɗum wowle, Ɓe ɗum commenté, ɓe ɗum publié, tawa si tawi yimɓe ɓen yi'ata, on tigi watta. Si yimɓe ɓen naafi ko yimɓe yi'ayno ɗum kon, o suuɗata ko ni tun o waɗa. O waɗi wo si tawi yimɓe ɓe hara no reeni. He, ndaara dey, kaari waɗi ɗum, ko huunde kaari waɗi. He, Allahu akbar. Haɗum no waalo ka wonki on tigi, moƴƴi non. Ɗum ɗon woni yiingo. No ara, on tigi waɗa yeeso yimɓe ɓen, yimɓe ɓen yi'a, ɓe manta. Kono kanko na ɗum o faalano few. Jo'a e makko, ala wonki makko, ɓe mantugol e ɓe angal mantugol fof no fotanamo. Ɓe yi'ugol e ɓe ronko yi'ugol fof no fotanamo. Kono ka position ari ɗon ko ɓe wawata ko suuɗaade. No waɗi yingo ngon ko ka ɓernde kun anndoto. A wiyata, no, o, ko yingo waɗiri ɗum. A annda. Wona ko feeñi kon fof woni yingo. No gasa o yewtoyay ɗum ngo yeeso. Ɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma umiru", ɓe yamiraka kamɓe yimɓe ɓen, "illa liya'budullah", sina ɓe rew Allah, "mukhlisina lahu dina", ɓe laɓɓinana Allah diina kan, "hunafa'a", tawa ko ɓe ooñiiɓe e ooñiiɗi ɗin, arti e feewngol ngol. Laɓɓinangol Allah, ko ɗum woni ha yingo ala fes, hara ko fi Allah tun on tigi waɗiri. Allah subhanahu wa ta'ala o wi kadi, "Fa in ya ayyuhalladhina amanu", ko onon yo julɓe gomɗinɓe, "la tubtilu sadaqatikum", ta on bonnir sadakaaji mon ɗin dey, "bil manni", wajutugol ɓe okkuɗon ɓe, "wal adha", ma lorrugol ɓe. Ta on bonnir sadakaaji mon ɗin, yennitirgol mo okkuɗon on. Wajita mo, en yewtino ɗum ɓaawo ga, mannan. Ko min waɗanma dow ɗum, sahi hunde kaari no waɗa, ko ɓay ko fewndo ɗo. Yo andi ko mi waɗa e non mo hunde kaari, e hunde kaari, e hunde kaari. On tuma to wiyatano ɗum. Ma tampina mo, lorra mo. "Kalladhi", wano on, "yunfiqu", mo no okkitira, "malahu", jawdi makko ni, "ri'a annasi", fi yo yimɓe ɓe yi'u. Yiingo tun. Allah subhanahu wa ta'ala wi kadi fahin, o sifi ɓe yimɓe naafiqiiɓe, o wi, "Yura'una annasa", hiɓe holla yimɓe ɓen, waɗira fiyo yimɓe ɓen yi'u. "Wala yadhkuruna Allaha illa qalilan", ɓe jantako inde Allah sina seeɗa. Fii ko waɗirgol fii Allah, ko seeɗa ɓe waɗirta, ko lutti kon fof ko fii yimɓe ɓe yi'u, ɓe komanta, ɓe cooba. Amma ka maakuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, oɗo hadith, oɗo watti 1616, wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ittama e Abu Huraira, yo Allah weltano mo, qala, o maaki, kanko Abu Huraira, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul", o wi, "Mi nani Nelaaɗo Allah on no maaka." Wonde, qala Allahu ta'ala, Allah towuɗo on, o daali, ma o wi'i, Allah wi'i, "Ana aghna shuraka'i ani shirki." Ko min ɓuri yondinaade e kafidi ɓen fop gaayi kafideede. Kala, ani, no woodi kafideteeɓe, ɓe no noon, so tawi ko min e kaari hawtuɗa, hara e min muñanike mo. Min e kaari min gasta hawtude. Si tawi alaa ko waɗa sina hawtugol la min e kaari. Geɓal gootal, mi accani mo, jonnu mo. No woodi waɗooɓe ɗum ka. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Min ko min ɓuri wawde ɗum." O wi, "Man amila amalan," kala o golluɗo gollal, "ashraka fihi ma'iya ghayri," o kafidi e ngal gollal ɗon, o kafidinmi e ko wona min, o kafidinmi e goɗɗum ma goɗɗo. "Taraktuhu wa shirkahu," mi acciday mo e ko kafa ko. Mi muññanto on tigi. Jooni noon ɗe dewe, ko Allah subhanahu wa ta'ala tun waawi ɗe yoɓude. Kanko anndi njoddi majje, kanko anndi valeur majje, kanko anndi importance majje. Julde, juulugol ma hoorugol, enen en annda ɗum ko jeli yoɓete. Yawmal qiyama ko Allah gooto woni patron o. Si woni oɗo o yoɓaalima, o añiriima golle ma ɗen, aray alaa ka yaha inna, awa, jooni ɓay ɓeeɗa yoɓaali, miɗo faala onon yo yoɓam. Alaa. O wi noon, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o wi kala golluɗo gollal, golliri ngal sabu am min, kono o wattidinmi toon e goɗɗum, woni ko men ɗiɗo. Haray mi muññanto on ɗon fes, mi accida mo e muɗum. Ɗanni. Subhanallah. Allah dandu en o. Rawahu Muslim. Hadis heed ɗon on kanko watti 1617. Wa anhu, itam makko ko Abu Hurayra fayin, qala, o maaki, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, mi nani Nelaaɗo Allah on no maaka, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi. O wi yimɓe ɓen fow ko attete ñaaweede ñande darngal. Inna awwala nnasi, anndu tabiti wonde ko attoto e yimɓe ɓen fow, yuqda no ñaawe yawmal qiyamati ñalorma darngal alayhi e hoore mum. Ko attete ñaaweede kon taw wiyeteɓe jooni habbe taw haa ɓee ɗo régulé. On fow habbe taw ɓanne ɓee ɗo, ko ɓee ɗo fuɗɗorte. Homɓe fuɗɗoroyte? Ko tato waɗuɓe ko golleeji ɓurɗi moƴƴude, golleeji ɗi Allah ɓuri yiɗude, ko na fi Allah ɓe waɗiri. Ndaare, o wi arano on, rajulun ko gorko, ustushhida, o yani shahid, o wara ka jihaadi. Pellet ko Allah yiɗi ka, yeeyugol wonki mum no mawni. Joddi jihaadi no mawni. Allah subhanahu wa ta'ala o inni mo fawtani yalto waɗugol jihaadi gootel e piiji ɗiɗi. O foola, o heɓa, o ɗaɓɓoyi kon, o arta ko o artata e victoire. Ma o waroye, fawtanike mo aljanna. Kono oɗo, ndaare, ko gorko, neɗɗo yanɗo shahid, waraaɗo fi sabilillahi, fa utiya bihi, o addoye non yeeso Allah, o darne, fa arrafahu ni'amahu, Allah andintinna mo nemaaji ko neminnomo kon, fa arafaha, o andita ɗi. Allah andita mo, ene, mi waɗananima hunde kaari, o en, ha, tigi ko goonga de. Hunde kaari kadi na mi waɗanino. Ko mi sellima ka, mi okkorma jawdi ka, mi waɗanma ɓeygure ka, mi waɗanma ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ka. Fof ha o inna, hi, o qirrito ɗin tigi tigi on, pellet, ɗum ɗo fof on waɗananno. Qala, Allah wi'ama no, fama amilta fiha, ko honɗum wannoɗa e ɗi nemaji ɗi mi neminoma? Honno gollitirɗa ɗi? Qala, on tigi inna, qataltu fika, mi wartindiranoma fima. Mi dartoto ɗo e ayɓe ma ɓe, min piiri ha ko ɗum mi lutti e ɗum. Nemaji ko waɗanoɗami ko mi yejjitali. Sabu na ko fima mi warira. Qataltu fika, mi haɓidi sabu maɗa, hatta stushhidtu, ha mi yani shahide e muɗum, ha mi lutti e muɗum. Min kadi do, min kadi mi waɗano sama kala. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wi'a, kadabta, a fenay. Fenay fus. Walakinnaka, kono an, qatalta, a wartiniranoma, a haɓidama, a piiridama, li an yuqala, fi yo wi'e, jari'un, he on suusi reedu. He, a yaali on ko gerayno. Hay goto, ko o waɗi ɗon kon hay goto waɗani. O yiltaaki. Fagari qiila ɗum wolano. Lanni. La ilaha illa. Summa umira bihi, o yamire non, fa suhiba, o daase, ala wajhi, hara mo hippi yeeso makko ngo, o daasire yeeso makko ngo, hatta ulqiya finnaari, ha o buge kan yiite. Subhanallah. Yan waraaɗo fi Allah, kono jaka ka ɓernde makko, ko wonno e gerdireede, o waɗa, o piiride, o fella, o soppa, o diwa, o diwto, ko fi o mante, inni, "Ye, on ɓuri on ala, on no suusire ɗum." Hey! Mi yoyi ko on garata. Jooni noon, o ware noon, ɗum wowle. Won, ko hombo wonno to, ko hombo ɓurno wakkilaare toon e gere on? E nder ɓe mayɓe toon. Ko kaari, menen ko min yiino on no gera kon. Nan ni jaka baraji ala few. Oɗo woni arano on. Ɗimmo on, wa rajulun ta'allama al-ilma wa allamahu. Gorko jannguɗo ganndal haa heɓi ganndal ngal, o yilti kadi mo jannginde ngal yimɓe ɓe. Ya, ɗum ɗo no hulɓinani docteur ɓe, professeur ɓe, karmakooɓe, ceernooɓe. Janngi ganndal ngal haa heɓi ngal. Yilti kadi no jannginde ngal yimɓe ɓe. Pellet ko golle moƴƴe ni. Golle ɓurɗe moƴƴude, ɓurɗe jogaade njoddi, ɓurɗe teddude. Ɓay ko poste annaba ɓen, nula ɓen, ko ɗum woni golle maɓɓe. Wa qara al-Qur'ana, o janngi al-Qur'an. O hunji, o ɓowrini riwayaji e awjuhuji e ɗuma. Oɗo kadi, fa utiya bihi, o addoye noon yeeso Allah. Ka jugement, o ƴawa ka baruwal. Fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Allah jantanoma non nemaji ko waɗannoma ko. Mi newnana heɓuɗa bourse, yaaɗa jamia islamia, jannguɗa tawi ɓe yoɓete lewru be lewru, ɓe soodante defte, ɓe waɗante ɗum ɗo, ɓe waɗante ɗum ɗo, okkorma cellal, okkorma haqqille, okkorma tan, mi waɗanma ni, mi waɗanma ni. Ka, o inna hi pellet. Woɓɓe goo mi waɗnano ɓe ɗum ka, hi. Woni, qala, "Fama amilta fiha?" Ko honno waɗɗi nemaji am fof, ko honno waɗɗa e muɗum? Qala, wiya, "Ta'allamtu al-ilma," mi jannguno gandal ngal, mi wakkili, mi katakatanni, mi janngi fiqhu, mi janngi hadis, mi janngi lugha, mi janngi usulul fiqhi, mi janngi ɗum ɗo, mi janngi ɗum ɗo, mi hunji Qur'ana, mi janngi riwayaji e qira'aji, mi janngi Shatibiya, mi janngi Mughni. Wa allamtu, mi janngini ɗum kadi yimɓe. Bimbi e kikiɗe, miɗo janngina tum. Ko ɗum wonno golle an. Mi fijano, nemaji ma ɗi mi bonnano ɗi. O wi, qala Allah wa qara'tu fika al-Qur'ana, mi janngiri al-Qur'ana on fima an. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wiya, "Kadhabta, a fenay fus. A fenay. Walakinnaka, ko woni tun an, ta'allamta al-ilma, a jannguno gandal ngal, li yuqala fihi, wi alimun, e on ko gando, on ɓuri makko ala ɗo. On, mo jogi professeur, mo jogi doctorat. On, telen ɗon on ala o makko." Tawi jaka ko ɗum wonno ka ɓernde ma. Ko ɗum wonno ko anniɗa kon. O wi, "Wa qara'ta al-Qur'ana li yuqala huwa qari'un." A jannguno al-Qur'ana kadi fiyo wiye on, e on no wawi janngude al-Qur'ana, on no weli dande. He, on so fuɗɗike sago ma na yo deƴƴu. Fagari qila ɗum ɗo wolanoma. Inama, e on ko karama ko kummalujo, on ko maayo. On ala dartoɗo yeeso makko, ala ɓurɗo mo. On no wawi al-Qur'ana, no wawi janngude, no weli dande, no wawi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum wolanoma. Lanni, ko ɗum wonno joddi ndi. Summa umira bihi, o yamire, fa suhiba, o daase, ala wajhi, o daasire yeeso makko ngon, hatta ulqiya fi nnari, ha o buge ka nder yiite. Ɓeɗo ɗiɗo. Tamma on, wa rajulun wassa Allahu alayhi. Gorko go Allah yannyani mo moƴƴi. Yanyi arsike on, heɓi moyenji yaajuɗi. Wa atahu, Allah okki mo min asnafil mali, e noneji jawɗi ɗen fop. Jawle, mbuɗi espèce, biyenji, na'i, dingiraji, dingiraji, jardin ji, usine ji. No mari non, Allah yannyani mo none jawle ɗen fop himo mari. Fa utiya bihi, kan kadi o addoye, o jawa ka baro Allah, ka jugement. Fa arrafahu ni'amahu fa arafaha. Allah andintinna mo nemaji makko ɗin. A yeggiti fewndo ko iwayno ɗa Fuuta ara, Konakir ɗo. Ko arrivé pays arnoɗa. A yeggiti ka fuɗɗode, hari ko e restaurant walata. Mi waɗan ma ɗum ɗo, mi okkon ma ɗum ɗo, mi yanyan ma ɗo, mi waɗi ni, mi wattini ɗi moyen ji ɗo ari, occasion ji, mi waɗan ma ɗum ɗo, ha wonɗa milliardaire jo. A yeggiti ɗum? O inna pelleti miɗo anditi. Allah miɗo anditi. Woɓɓe goo, ɓe mi arduno, ɓe heɓano hay fus. Ko menen ñallidayno yeeyude, men tambo, men yeeya. Ko menen waddayno, men yarayno ɗo Nigeria, ko menen yarayno Hong Kong, ko menen yadayno kono ɓen hay fus ɓe heɓano. Ɓe yangaɓe ɗon, ɓe heɓano. Min, mi heɓi. Allah, fama amilta fiha, ko honno waɗɗa ndi jawdi ndi mi okkuno ma? Qala, o wiya, jaabo, neɗɗo no kalɗi, no wawi wadde argument ji. O wiya, "Ma taraktu min sabilin tuhibbu," mi accano laawol ngol yiɗuɗa, "an yunfaga fiha," nde dépensete e ngol laawol ɗon, "illa anfaktu fiha laka," sina mi dépense e ngol laawol ɗon fima an. Allah, kala laawi ko winoɗa, nokkeli ka winoɗa yo waɗe, yo dépense, ya yiɗi yo ɗon yo dépense, fop mi wanno. Mi mahi juulirɗe, mi mahi école ji, franco arabe, mi waɗi duɗe, mi ñammini miskinɓe, mi fawti alyatima, mi fawti sonnaɓe modi mum maayi, heɓali ko jombita ɗum, mi walliti karamokoɓe, mi tambiti musidal, mi jokki enɗam. Kala moƴƴereji ɗi fof ala ko mi waɗani. Ko fima noon mi waɗirno. Ko ɗum wasi jawdi ndin mi bonnano ndi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala wiya, "Kadhabta," a fenay. Andi, nden Allah no ñaawa, Kilum kalum gasata. Ko waɗi? Kanko na yo lando ene yii ko o wolɗo ko goonga kana goonga. Service de renseignement landataake few. Kanko fof mo renseigné mo andi fof. Kanko emo andi ko woni ka nder ɓernde ma ko nder ton, nder ton. Andi oɗo ko landorte. Ko fii tun yo andu, yo yimɓe ɓe fof yo nan anda position maɗa. Kono kanko emo andi. Allah inna o fena e fus. "Walakinnaka fa'alta li yuqala huwa jawadu." An a wanno ɗum ko goonga, mi yeddama. Ɗiɗo fop ko yiɗa ko fop. Laawi moƴƴereji ɗin fop a wanno ɗi. Kono ko fi honɗum waɗirnoɗa? Ko fi o inni, "E, on ko dokko." Hihi. On ko gerata kon, on ko okkata kon, on ko waɗata kon. Mi yi'aali waɗo oɗo sifa muɗum. Ko fi ɗum? Fagari qiila ɗum wowlano on tumati. Wowlano ha RFI wowlano ko okkata ko. Nokkel ɗin fop. Summa umira bihi, o yamire, fa suhiba, o daase, ala wajhihi, o daasire yeeso makko ngon, hatta ulqiya fi nnar, ha o buge ka yiite. La ilaha illallah. Ɗo, oɗo hadis no hulɓini. Mo ndaari ɗum ɗo, o jiiɓoto ko honɗum watta. Ɓay pellet ɗiɗo golleji tati. Waɗugol jihaadi, janngugol gandal diina, janngina yimɓe ɓen, heɓugol jawdi hokka fi sabilillahi. Ɗiɗo koye golleji ɓurɗi mawnude ɗin jeeya. Si tawi hay ɗum ɗo, si tawi na fi Allah waɗira, Allah ala haaju e muɗum, ɗum dandata on ti naatogol yiite. Ara no hulɓini de, no maapini, no maapini, pellet. Hadis o rawahu Muslim, ko filli hadis o ko Imam Muslim, jari'un bi fathil jimi wa kasri ra, ja, jim on ko ya masri mo dow, ra on masira mo ley, wa bil maddi pooɗa kadi, jari'un pooɗira, kasra on ya, ay ko faanda ɗon ko shuja'un, suusuɗo reedu, haadhiqun ƴoƴuɗo, kalɗuɗo, suusuɗo reedu. Ɗo en gaynata hadisaji ɗi nder, en ɗo dambugal ngal ɗo no juuti. Ara imanu madin no gasa men minike, nder en ɗo gaynata inchallahu e darsu men ara e ɗo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuke en laɓɓinangol mo ɗe dewe. Yo Allah dandu en ngo yiingo. No woodi ɓe Allah okki, Allah waɗani no ngalɗi wallahi. Waɗa e ɓe moƴƴereji tawa yani, so a yeyatama ɗi a ngalɗay, ta ɓe jaɓata goɗɗo anda few, ɓe suuɗo, ɓe waɗa, tawa ko hakkunde maɓɓe kamɓe e mo ɓe waɗani on pet. Tawa noon ko tiiɗi. Ɗum ko dokkal Allah. Sabu na, no jeeya e ko mettata wonki, a ittugol jawdi ɗuuɗundi, hara hay gooto anndaali. Tawa ɗum wowlataake. Yaataake e gunndooji no, "He, ndaara ko kaari waɗi huunde kaari, ko kaari walli kaarijo huunde kaari, kaari waɗi kaari huunde kaari." Ɗum welata wonki. Ko welata wonki kin ko yo ki manta. Ko yo waɗe yeeso yimɓe ɓen, awa on tigi ɗo annda, yimɓe ɓen anndi wonde o waɗi ɗum ɗo. Kono hara yimɓe ɓen anndaali few. Ɗum no metta wonki. Kono Allah no okki woɓɓe ɗum few, tawa ɓe jaɓata fes. Wonde hay waɗana ɗon ɓe jaɓata annda ko hombo. Ɓe rewno e nokku goo, hewta on tigi, ko hombo, ɓe wino, "Naa men wowlu." Ɗum ko dokkal. Allah arsuke en ɗum. Kono wela fi, en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴin golle men ɗen, ta o bonnu golle men ɗen. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi al amin. Naam. Ha? Khutbatul haja on, e ɗen aayeeji tati janngeteeɗe ka humugol dewgal, waɗo ijaabu on, ko waɗo ijaabu on janngata ɗe. Maana fuɗɗotooɗo on, ko ɓuri feewude hara ko waliyu on, okkoowo on, hara ko kanko fuɗɗi. O anndi ko mi okkiima, awa. Wiɗo mi okkiima on, ɗum woni ijaabu. Awa on woni jaɓugol ngol. Si tawi ko ƴamowo wi, "Okke lan," ɗum woni ijab on, o yen, "Awa, mi okkima," woni qabul on. Jon noon fuɗɗotoɗo on, ɗaɓɓirowo on, ko on haani janngude aayeje ɗen, hanna jaɓowo on. Ɓuri feewde kon ko waliyu on jannga ɗe, haa gayno noon on tumaati o okka. Kono no sella, ka sellugol, no sella, waliyu on hara o janngaali ɗe, o okka tun kanko, oɗa jaɓa, on tumaati imam on janngoya ɗe, ma al ma'dhunu shar'i, e mo sharia on newnani. E leyɗe goo, hara no woodi ko wiyete al ma'dhunu shar'i. Ma'dhunu shar'i ko mo justice on haray no suɓi woɓɓe, ma no newnani woɓɓe, awa o quartier ɗo ko o ɗo men newnani fi humugol dewgal. Ton humataake so wonaa ka on ɗon. Na ayde humataake, na ka juuliɗe humete. Ka on ɗon yayte, wiyete ma'dhunu shar'i. Hara no waɗa plaque wal. Ka galle makko, al ma'dhunu shar'i, ma ka bureau makko, al ma'dhunu shar'i, newnanaaɗo fi humugol dewle. Kaydiiji makko ɗin ka si justice on no jonni mo, formule ji ɗin, ɓe winda fof, on tumaati ɓe jonna on tigi, on tigi yaha, si ɓe humi dewgal ngal, ɓe yaha ɓe approuve mo ka tribunal. Si tawi ko yeeso on, si waɗaama ko watte kon, ko on ɗon janngata ɗum. Yo non enen ɗo lonto muɗum ko almaamiijo on, ma karamakoojo, ka dewgal ngal wona e humeede ɗo. Mo dewgal ngal wona e humeede yeeso mum on. No waawi on ɗon, no waawi hara on ɗon janngi. O sella, ka sellugol wonɗen e wiide. Ka sella, ƴammowo on tigi, si tawi ko woni e fuɗɗaade, ma mo o lontini on, o jannga ɗen aayeeje, haa gayna noon on tumaati o toro. Ɓe jaɓa. Ka sellugol, ɗin non tati non no sella, kono ka ɓurgol moƴƴugol, ko yo on ɗum ɗon jannge haa gayne noon, so o inna mi resiniima ɓiɗɗo an kaarijo ma banndiraawo an kaarijo. Wa billahi tawfiq.